assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mo wone moon foof salminama inde manama yettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi e oɗo ñalawma alarba ina woni nogase jeenayyi lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi arde humnude aadi amen e moɗon ko himnude on jeyde leydi sénégal joni joni koye jayɗe ɗe paaɗe. jayde leydi men ni oɗo subaka alarba hannde ne wayno gaari koko garanno e ɗeɗo balɗe woni ala haali ñawoje ha tengti e nden yewtere nde ganduɗa wiyete ko assise de la justice tawi noon fuɗɗi ko hanki toon to jaam ñaajo jayde Sud Quotidien ko nden puɗɗortoɗen nden wi ko puɗɗugol on dialogue national ko yewti e yurnita kono kadi e hesɗitinde ñawore leydi sénégal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam udditno ɗum hanki wiide makko de yidde makko tan koyo ɗum ɗon hesɗitine yurnite kono kadi sénégal najo kala yiito hen hoore muɗum saabi noon jeynankoɓe ɓe mbi ko ɗon assise inana ɗamina manam attente uji mawɗi ine paada hen woni ɗamaw mawɗo mo ganduɗa ko ɓesgol ɗi ine paadi hen ko fate banggue waylo waylo hani e ko nandi hen. Point actu e oɗo subaka hannde wi ko on ɗon dialogue national ko fate banggue réforme woni yurnita kono kadi e kesɗitingol manam modernisation ko yewti e ñawore leydi ndi hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yidde muɗum tan no jeynankoɓe mbi ko nande konnguɗi ɓesguli ɗi e on tuma noon o haali oɗo systéme mo ganduɗa ko judiciaire wiide makko ne yiiɗi yurnito e hesɗitinede kono kadi e fannu goɗɗo e jaɓɓal kesal kanko chef de l' état o noon kanko arino ɗum hanki toon to jaam ñaajo e on ɗon sikkat centre international conférence Abdou Diouf gon toon to jaam ñaajo ine tawtora toon noon gayi mawɗi gonnoɗi ɗo e laamu kingu ngu ine hen Moustapha Niass Aminata Mbengue Ndiaye e maître Oumar Youm Mamadou Lamine Thiam mo PDS ɓe tawtoraka ɓe jayde teskima ɗum ine hen Idrissa Seck Ousmane Sonko hoore jagorɗo Bougane Gueye Dany Khalifa Sall e woɗɓe woni ko jeynankoɓe teski ɗin konnguɗi sifaji kala ene tawe hello nayyi e nder nden jayde point actu las quotidien natiri dingiral kam ni ko nden yewtere réforme yurnitogol ko yewte banggue justice ñawore leydi sénégal ɓe mbi ko commission ngaji ɗi ene wayno tan jamirama yo gaynu golle ɗe te kadi binda rapport joƴƴina ɗum ñande jeetati ñande talata paaɗo no jeynankoɓe ɓe mbiri e on tuma kanko mawo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne jiiɗon ni e natal makko kanko arino golle ɗe hanki on ɗon réforme jurnitogol kono kadi e kesɗitingol ñawore leydi ndi jeynankoɓe ɓe mbi ko ɗin commission ngaji ne jogui balɗe jeetati gam wadde convaincre woni hebde hakkillaji ɓesguɗi ɗi jayde les échos ari koye titore ɗiɗi foof ko banggue ñawoje puɗɗortoɗen ha joni ko yewti on assise to banggue réforme et modernisation de la justice woni jurnitogol e kesɗitingol ñawore leydi ndi ɓe mbi ko la justice à la barre manam tan nden ñawore kañum tigui huccitno e ñawɓe muɗum hanki toon to jaam ñaajo hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Faye kam uddinno golle ɗe e on tuma noon commission ngaji tati tafama tawi ɓe jogori yurnade koye toɓɓe jeenayyi ɗe ganduɗa ko lelnade ko yewti on ɗon fannu titode wonde nde ko ñawore ha joni toon to woni e cellule makko ko toon de ina wayno o heeɓi plainte goɗɗo o wiyete ko Bah Diakhaté kono de on ɗon activiste mbo APR jaɓani jabtade namde ɓen loskoɓe sababu o wiide makko tan ne wayno ɗum ɗon ko on plainte mo ganduɗa ko janɗo e dow hoore makko kadi ɗum ɗon ne wayno ko guila 2022 wiide makko noon foof yaadi foti yadude manam koye loi amnesty jewtuɗo ɗo ko ɓoyani e nder leydi men sénégal le quotidien kañum ari koye waɗa ko exilé toon to ambassade du sénégal toon to Inde le général Kandé so rebelle noon jeyanankoɓe mbiri manam tan ko piññitiɗo kanko le général Kandé o fiɓini ha joni ko yande e on ɗon décret mo ganduɗa ko nomɗomo attaché militaire toon to New Delhi leydi Inde lomtima noon to banggue poste mbo wonno ga woni chef d' état major général de l' armée terre ko biteɗo hono le général Maguette Ndiaye critique arti ko yewti onon chef de guerre officier opérationnel ko yewiti ha joni e fannuji kewɗi le CEMAT le général Kandé exilé en Inde ko noon jeyanankoɓe mbiri on général Kandé kañum tigui eggina e sénégal nawa toon to Inde tawi noon on ɗon gorkajo darde muɗum ne mantinno e nder leydi men sénégal to banggue arme de guerre kono kadi ko homme de terrain officier opérationnel kono kadi omo teskinono darademo libde base uji kewɗi militaire MFDC toon to diwan mo Casamance ko on ɗon gorkajo ɗi hanki décret yani muɗum itti ɗum wonde armée commandant walla bien le général armée de terre tawi ni on nawa ko toon to Inde attaché militaire toon to New Delhi ɗum ɗon noon ko ɗum kawis e wiide wonɓe hakkillaji mumen jaari to banggue militaire saabu ɓe mbi
ko ɗum meeɗano yiyede on ɗon poste saabi noon fuɗɗi koye Bassirou Diomaye Faye ɗum waɗi noon kamɓe jaydenkoɓe nde ɓe jogui konnguli ɓen ɓe ganduɗa koɓe hakkillaji mon jaari to banggue armé mbi tan ko président o BDF Bassirou Diomaye Faye ene wayno koko ɓurtini manam so en kutorimgol konngol tubankore woni o waɗi abusé li quotidien ne wayno ari koye on sikki sakka tumamuya to banggue ciɓugol jeeyi leydi jeeyi guendi so tawi en mbi noon ɓe mbi tan de holtan ko waɗi holtan no golle ɗe jaari toon to CDC caisse de dépôt et des consignations Mohamed Silla kañum heeɗa hanki e talata o tawi heeɗima ko division des investigations criminelles woni DIC tawi noon ko plainte Falilou Keita mo ganduɗa kam tigui woni DG kesso on ɗon CDC Falilou Keita noon ne wayno yiiɗino yewtidde e on ɗon Mohamed Silla ɓe mbaɗa ɗum masalaha ko on ɗon sali caggal muɗum noon o waɗi déposé plainte saabi on ɗon Mohamed Silla heeɗa sababu noon on ɗon plainte ko wasdemo manam wadde exécuté woni gollude golle ɗe o hokkuno ko tolni e milliard uji tati coprèje CFA tawi noon on ɗon ɗen golle hokkuno ɗum ko CDC woni on galle caisse de dépôt et de consignation Cheikh Issa Sall mo ganduɗa kam tigui wonno directeur e on ɗon saaha ne wayno kañumne tumama ko yewti e scandale foncier on ɗon kanko on ɗon maire mbo Mbour ene wayno tan o waɗi saisine avocat makko maître El Hadji Diouf maɓe ni mbad porté plainte hande no wiide jayde nde witede li quotidien l'informateur quotidien kamne ari koko yewti e kuluhuli gonaɗi ɗi walla ni e ɓeydugol maaro teskaɗe ɗi e nder jeereji wuuro lamorgo ngo Dakar mi witande faya koye ngakkere teskinde to banggue maaro ñamate ko ɗo ko sababu noon ko ɓen jiggoytoɓe maaro ene jeeya ene jogui kuluhuli e gustugol ɗin coggoli ɗi habruno hoore jagorɗo Ousmane Sonko e wiide mabɓe noon ɓe darat ɓe paɗat tawa ha ɗum ɗon manam ande to wofti manam to wufti janggo nde ɓe puɗɗo addoyde kon ɗon maaro ɓe ganda noɓe jeeyiri goɗɗum ko tawtede nden jayde witede ha joni l'informateur e hello ɗiɗi ko toon to Espagne ne wayno ko Pedro Sanchez Espagne mbaɗi kuuɓal kañum tigui heptini leydi Palestine leydi witedi état woni tan leydi ndi ganduɗa ndi ko jeydi hoore muɗum ɗum ɗon noon ko gam jabtade ko wite koye ñiŋoje leydi Israël ɗum ɗon woni ko janiyankoɓe gaari e oɗo saaha hande ina pammini en e hello momen ɗiɗi jayde libération kañum ne ari koye action d' état woni baɗe laamu ngu e on ɗon capital woni jeeyal mabɓe toon to Sabodola Gold Corporation wondude Somiva kam e Sinmin wondude Petowal kam e Mining Compagnie janen ko ɓe mbi ko ɗum jeu trouble kañum tigui woni yirlade e on ɗon paiement e ɗin fannuji kala saabu guila 2005 ha 2018 laamu leydi Sénégal heɓani mbuuɗu e jiifa muɗum ummorade e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni golol limtade ɗi fewde e caisse d' état janen ko ɓe garti e famminden ha tengti toon to nokku biyeteɗo on Africa Gold mo ganduɗa kañumen tigui jiimi on ɗon Sabodola Gold Corporation jayde l'observateur hokki konngol ko DG COUD centre des œuvres universitaires de Dakar jani ko ɓe mbi ko coude de Ndene Mbodj on ɗon directeur holiti wonde ma waɗ auditionné manam ma yurnita on ɗon coude do A à Z manam tan ndere boowal dow e less kala o yurnito fannu on e wiide makko noon kala kone adda fitinaji kono kadi e perturbation foof ma haaɗi nannede toon to université e wiide makko goɗɗum ko habri wonde maɓe guittu ɗen daɗɗulede woni ɗen leese jaaroji hannde ujunnaji sappo toon to université ɓe gadda ɗum e 16 ujunere pawɗi temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e nayyi leeso ɓe hen mbi daɗɗude hoddirten ko jayde stade quotidien ɓen gari koye match Sénégal République démocratique du Congo e oɗo jeegom lewru juin toon to stadium Abdoulaye Wade mo jaam ñaajo kono kadi e match Mauritanie garal baroɗe ɗe ene wayno tan to banggue ono regroupement Sadio Mané Kalidou Koulibaly e Lamine en ɗiɗo Camara e Mamadou Lamine Camara ɓen noon kala ne paada ñande tati lewru juin saabi noon jeeyani koɓe ene namdo holtan ko jogori wonde darde Aliou Cissé e staff muɗum ha wawa wadde ɓe intégré ɓe gono titulaire saabu ɓeɗo kala ne wayno ko gaye mawɗi e oɗo équipe nationale du Sénégal goɗɗum ko tawete hen ko génération foot Casa Sport Jambar ɗiɗo équipe aji ɗi ganduɗa ɗi ko gownoɗo ƴettude championnat leydi ndi kañumen hannde goni e ŋoral taccude fewde toon to Ligue 2 tedduɓe heeɗiɓe ko ɗum wonno ko jaade leydi Sénégal ɗi cuɓiɗen dawri yewɗo subaka hannde alarba en jetti Djiby Dieng to banggue caméra et montage adi amen e moɗon e roɓino jeyandeji ko janggo alkamisa yon gone jaam